ajarama Allah wima ya yettin gede ma uddi berne ma mi walluma ka debbo walla ka gorko dewgal ma ne waɗi challenge walla dewgal ne sattema batto kerem walla lati amu he ahuni kumtiɗoɗa kem gede ma aɗa yiɗi Allah walluma e dow udditare bange kayiraji aɗa yiɗi ɓeydude arsugu ma walla aɗa yiɗi belam e dow jinnaɓe ma e liggey ma batto kerem walla lati lumière et réussite aɗa wonde giri aɗa wonde kunundi ɓandumane maayi softani battude mauvaise langue so woni kerem so woni lari aɗa wonde liggey ɗum noon ɓatto kerem walla lari lamma jumani aɗa yiɗi laabede dow situation ma dow gueɗe ma ƴewde holko Allah yiɗanma ɓatto soin privé pewnaneɗa lari ma e kerem ma wawi wonde foof selfi numéro gonɗo less o ƴewaneɗa laaɓeɗa mbawa andude hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma ɗum noon on calminama te on jarama no fewi on jarama bandiraɓe sehlaɓe bandam hokkam noppima mi haalanma asirti e caɗele ko adi foof so tawi aɗa yiiɗi tul ganduɗa hoorema fetel walla jaasi nattatama an jiɗɗo ɗannade taw aɗa yiiɗi kayitaji ɓayre taw kadi aɗa yiiɗi hebde tan jawdi ko yaawi an suko debbo jiɗɗo suko gorko walla suko gorko jiɗodirɗe suko debbo taw haɗɗum yiiɗi jaggude kala ko mbiɗa ɗum o waɗanma an mo ganduɗa ka janowo rabi taw ñande foof iɗima gaddan caɗele yotto e ceerno Mouhamed Ghali joni jinneji ɗi jaltama ha laaɓa tos kañum ko ceerno joom jalan kadi o ƴewnam a yoɓata kono an gorko mo ganduɗa hoorema aɗa jogui yawre e ɓandu ma to banggue gorago ma yotte ceerno Mouhamed Ghali ko piɓol tan waɗantama mbiya ceerno Mouhamed Ghali jeeya leydi Nigéria ari ɗo e Dakar sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 75 440 23 73 75 440 23 73 ɗum noon jokkodire e makko hajuji caggal yettude Allah vraiment handi en jeeya e ñalawmaji ɓurɗi welde e ñalawmaji am ɗi par ce que mbeɗen ɗo no ɗiɗi foof goto foof har kam nadde mum komi ganduɗum d' abord puɗɗimi nadde mum par ce que mbeɗen ɗo no ɗiɗi foof hay goto mum bonani kiram noon en addan neɗɗo wadde hunde foof ɗum kam neɗɗo famɗude ko haqqille foof no foti ɗum andude e neɗɗo par ce que Allah noon windir neɗɗo ɗum noon mi jaɓat ɗum quoi Salimata an won mawɗo galle oɗo galle ala fof ka muñani ɗo ala fof ka yiyani e gallo mi hatta a muñi ñam fof komi toñƴam ñam fof komi jafniɗam te ñam fof ka jaafiɗem hande somi joguino trophée mi tottami non mi noddat yimɓe fof aduna o hawro ƴetti trophée o mi tottuma e yees yimɓe fof par ce que a liggi ɗum ɗo yeti an waɗi noon kalimi bébé am andi vraiment mi nimsitani waɗno kam andudema te mi nimsitani aussi waɗno mbeɗa naatema par ce que mbiɗa yiɗma noon te ɗum aɗa andi ɗum an pari noon pour wonde kala ko jiɗɗa wonema sa yiɗi won rawanuma
saydi bon won wanuma to nelɗam fof mi yaha ko rendin men ko ɗum goowo wona caahan ko dewga rendin men te hakkundame mon ɗum ko waɗa gil aras wondum noon kañumen mbaddata kañumen mbawrata kañumen pijjat joni joni kañumen duttitto aussi kaɓ joni joni aade tegara noon neɗɗo windara noon te onon poti waddemi comprendre kon ɗiɗ te min kon gooto te a jogui yiyandeyam o en jogui yiyandeyam yiyandame mon yiyande wotere on go fof comme desɗo ɗum e farata te min foti suurde ɗum min foti yurmude ɗum min foti wallude ɗum min Allah waɗi gorko wona jinnom noon enen payi e julde korko te mbiɗen ken julɓe suba fof pinɗen enen koor n'est ce pas enen daw Allah enen juul enen cakko enen muddo mais wonko heddi te heddi ko ko jiɗi jiwden hen yontabam ɗiɗi aduno kam mi yiyani debbo paɗɗuɗo mon onon ɗiɗi mi yiyani de min ɗo am ɗo no mi yiyani te mbiɗen ma adun gas mi yitaki din paɗɗuɗon te mi anda hay goto so wona onon mbeɗa wawno yaade beddaji mbeɗa fiña oui comme gorko te sukaɓe nan ɗo kewɗo daga so welama hande somi yi to jangga bon comme gorko quoi mi jogui droit aussi wadde rewɓe nayyi mais watta ɗum par ce que onon ɗiɗi on joni kam foof a wayi on joni kam joni rutto e kalanum ko nani ken julɓe te woɗ gueɗe hanani hakkude men enen man ganta enen jiɗdir ñagal ɗum Allah enen ɓeytat goto men dañɗo probléme heddi ɓe ɗantako gongol wona gong par ce que kiram waɗnatma won détail uji ganduɗa hoorema wattata hen sak hakkille jiɗim noon minen adduno kamen ɗo hoorde so yimɓe juuli komin foɗɓe ruttade te mi yiɗa ruttade taw on wonan gotum nden hay somi hootima mi fewata te mbiɗen onon ɗiɗi hay goto mon bonani ɓuuri kam welde mon noon ɓuuri kam welde mon dira gondim ko e mon foof meeɗa jooɗade goto en haale goɗɗo ko booni ɗum de Allah tan ceddinima meeɗa wadde malgré kiram nen ɗoyedi foof nen ɗoyedi mais hay goto e mon meeɗa haalde e goɗɗo ko booni ɗum noon tawi enen hakkude mon enen hakkude men kon jiɗmi yiide pour mbawron fotani wonde hunde mettude quoi jiɗimi tottodiron juuɗe ngam noon aduna wonani hay batti wuura ko fof koko mayete ayi yoddem wutti waɗani ɓurɗa neɗɗo yoddem mbaadi tahani ɓurɗa hay goto ɗo nela tan ɓurɗo on tan Allah ɓurni tawi mbaadi tawi tawa ɗum e makko tawi jikku moƴƴo tawi tawa ɗum e makko tawi diine tawi tawa ɗum e makko tawi kadi toñeñede ha par yaafo tawi tawa ɗum e nala sallllahu alayhi wa sallam kono kanko ɓuuri men te kanko Allah ɓurni on noon bawɗo bo yaafade ɗum ɗon foof onon kay pour min onon poti wawde yaafade te mbiɗon nelaɗo on dewten ala ko waɗaka ala ko waɗaka e dow leydi joni an namnoma tan a yiɗi dañko nelaɗo dañani a yiɗa andi mbiɗa sikki a yiɗa ko nelaɗo dañani enen fof hay goto sohlani joni noon jiɗim bébé ƴetta junngo totta ɗum o jafodiron gonon gotum
heddi go min gère ɗum way totum jungo hande kay wallahi hande joom ma welto Hamidou hande so joom yii ala yumdima la ilaha tawde tan a walli kam min kay mi winoma ya ar ay saari ƴeew mi halma gueɗel galle waɗa heeƴi hen sa ari hen heeƴe galle sa arani heeƴe galle gallo galle ma te ko anda hen ko yimum joom so yima weltoto guila nden ha joni ko tattanere ɗo dara Allah woni seydi hande kay la ilaha illallah hande jiiya jaam a yettima ay gallo ƴew gallo nda ayi wona ay gallo wona ay gallo ar yetto dow jaam ar kay hande kay joom keɗa joom ar bibar totum jungo jungo jom barke Rasulullah e manni boy manni biba mi hakkude makko joom ko buhla ñaxlen o bon tan takke joom yow am jogino waktu goto nganda on wat kam ko wuro ngo fof ndar fof en gandi o waktu ma geej so eram so geej kesa eram uddimdir tuudi ko ma waale wakle ndem jidde buddo amir won an marsara hala yejitata o debba mun do an ko woni hen on hen ka nyam carte mémoire ko nyamami an ko nyamami ko yimɓe deji way min ataya mo ni nan hora horde dillat saha o sellani feewi quoi non horde dillat wonke a kaaɗi ko ngari aɗa ko vendredi chaque vendredi o miɗen memi aɗon kam hangaɓe vendredi koyɗe dillat seeɗa quoi la ilaha illallah bébé ejo aturo tan kay ande Allah tan andi tan holno jogorɗa dartade joom an subaka Allah mbo Allah findini yimɓe fof joom an ko hesɗi tan jaltinta hande ko debbo jango ko biba hande ko ɓiɗɗo baba biba nan joom barke la ilaha illallah min fof kam tampol billahi wallahi joom ndarɗo ɓiyenin de sa darta ndarɗo ɓiye baba min ɓinguel jomde min on yi salmintani Rasulullah i jomde nen hattinan biba nan anani haɗani dogow international walla pudlo international hene wuro kono joom ko pijowo international ala ko joura wonno cuka gamen ala fof ɓuri waɗa football o tan debbo yinno o debbo tan yinno aduna mo wallahi joom boy ay andiri a heddiri de biba nani sani nene mama wallahi bay mi ngam kiɗo makko jam tan ke an kam horkenɗa a wayi he tani nan de tani lagel ma nan an kam ɗum wattan hay min tina min nana baba nena mi haalno noon gueɗel min mi yiyata ko boni ene suure naata e nder galle he mboɗo darde guitam mboɗo accira noon nani oɗo koko majjirino kom dumuna nani ko namde majjirimi non komi andu fof to heedi ndekete ko ala ɗo ko fof o mbaɗa Dakar kanko e joom gonnuno toon ɓe gondi toon ha joom ferguitima o so kono wona neɗɗo andi fof tan waɗa tellen baba heɗumi haala o boni ani nde ferguitimo nde o humanimo o wimo joni en mbawa wondude ɗo henna mi pasama jaaha Mauritanie humani ɗum mbiɗa o humanimo joom suudu makko won ɗo ani o wimi pasama jaaha Mauritanie sa yeehi Mauritanie joɗɗa toon kala ko ligguimi mi aram tawma toon nani joni noon ƴew wallahi ɗum sihilma min Allah mi seedi min komi sihilma min wiyata ko boni en naata min ɗum watta ɗum noon baba ɗum gasande baba mi gasnani hen de o joruti kadi guila ndiyen on nannani suko o majjirum tan so waɗi vocal o jabotako so noddima téléphone ngaji o décrosta ha oɗo ƴetti numéro manda fof ƴetti numéro am noddim mi o ɗum kam mi oppaɗam tan ene maayi ladde
artuɗo joom nan ɗo hen nder ndar ninde addur rewɓe ɗiɗo ar tawtade te ɗum te kadi urtin ko ɗum jogui an waɗa jom dépasse an tottat ɗum dépasse ko ɗum an ñamminta ɗum ɗum sodi mo ha ɗum sokkemene ay bay ar yo biba ma jom jaba ko haalullah a famide yola biba ma nani boy haal bébé barke rasulullah en tawama toon paɗe haalan amen affaire on way min salamata de ko hande tan najmi min guila jibina ha hande ko wayni kamɓe meeɗani hokkam yor jom fiiɗe wereje maɗo gumɗo ɗum wona gonga hokkam yor Ɗum Malick puusno puusal ne puusne mo puus ɗum mo Malick kono ɗum Malick ɗum hande ya madnim fittanduma biba nani barke rasulullah ko jiɗɗa o tiɓon ɓernde ma a wittima yo e jom biba awin bandi sulan barke rasulullah an ko ɗum woni eyi duul an abladde aɗon ko mbaɗɗa ko ɗo e ɗan naf gagal ɓolal waɗnuma ɗum ko ɗum mbaɗmi eyi hambi man o waram gulani jom min galam jiɗɗa fusi jom an ka baɗɗem iñane ɓe ɗo quoi ɗum waɗi a jara ndoɗiɗa biba gadda ɗum e gallo an kasdema ñande ɗo suudu gonɗa aɗa haala ɗo ɗo haala biba a haalan ɗon hande aɗa yiya runi biba adi ɗum e gallo wona yiddima on ɗo saway han noon gandimi saɗa yiilo gañuma degg ƴeew ɓurɗemo ɓaɗade sa ƴeewi a yurnimo matta on won gañma o min won gañma min o an nen merde bame hokkamen on ni nuñu dari tawi min duñiranɗaɗuma jibintamo han gila se a jibini haɗo noppi gila ɗum cugle toxel hoɗo jaa école haɗa ɓe biba wallahi an barke rasulillah an ha jawri salamata o ko on ɗum gandiri wallahi gon hay salamata min jiiɗi ɗum a galle he min an kam min hokkuma hakkude maɓe gasini gongol noon nene min haɗanmi komi yiiɗi lamdade nene hokkam joni haɗanmi komi yiiɗi lamdade eyi mi namnakima salamata min miɗo ɗum anduno ala probléme saabu kanko kam ko waɗa ɗo arrangé o kay mi anda min ko o waɗata e nder galle e ko homo ƴewata ɗum min ɗum mi lamdatama joxoyɗen ay sarippi ha nandeyam sa nateyam ma anda mi hokka anta natige an min mbeta nafik min mbeta nafik min mbet witan noon witan noon eyi witan nafik ba woto memde woto memde tawi mettemaki debbone dari ɗo paɗɗoɗoma ayi kam paɗɗoma laade temedere nen amma ayi billahi wallahi a puuti baba a puuti baba ay a gasi heɗomi ɗo baba heɗomi ɗo on majjani hakkude joom e biba wallahi ko gila ɓe ladda hay salamata oɗo ko aran ma waɗande nata e galle wonna ɗum halañan noon nareji ma kaɗani ha neyde emoji nde salamata resa ɗon de joom danni ɗo yehi Dakar kono haalat gonga noon ko ɗum woni kay ala haalat gonga ko nden biba taƴi ɗo passe mum yehi Dakar ɓe gondi toon suudu wosuru kamɓe ɗiɗi tan haw rennimo nani o waɗinimo passe o humanimo dewgal less o yimo yaya Mauritanie to o lelo toon dewgal less o humanimo biba o ko desan dewgal less e min ka jini dok joom dewgal less o humanimo ala ɗum wawa wonde dewgal less o humanimo hade yimɓe hen ɓurta mbeɗeɗen wayno najɗo wona taniregal ma adi ko tani kanko jibini ɗiyaɓe Fadma expliqué ren tomi de mimi ko yaade hettid ga ac seytani on mbaganta baba jome jom ko an kaldanmi ɗum ko haalete ko ɗo haal hoko woni sababu mumani Fadma haalanma Fadma expliqué habbit sen ma o hajjado maayo ga rani ko kalantu kam sukkoɗo walla joni tima ɗo ha maya rani ko kalantu kam oɗo ngari warses o heññima hakke ƴade o heññima hakke ƴa e ammi mbaɗa natige kala ko firte so yiɗi o heññima o tigi heññima o ɓuuri on hecca ɓo ko jibin on jibinani ɓawi wonon non halnata on gogono wonma expliqué ay ko wi ko 11 ans min gondi tan 11 ans de oɗo e min gonno école
min yid leegal minen gondi hakkunde surgu he oyɗo mum a faami minen gondi min resanom de après noon après sukkumi haal après noon min jii Dakar jiim Dakar après kanko waro togam kono salamata keɗe kam ayo biba wiyete oɗo gil min gon suka min gonduno kono wona dewgal de hakkunde surga e oyɗo tan min baddanno a faami joni après jiim Dakar après o togam Dakar o reweyam tan o takki kam tan ha ndenni moom fof kan fo ɗum kan foy non mi wonma expliqué salmata salamat son jiɗi fat o elti joom keltinama to fat watma expliqué en pran inedi pran joni après wala imbaɗa o jamban ay mbaɗa o yalgalamen Halo.